wadde e ɗum ɗo cefi kewɗin toon nden pullo yawetake no hen so neɗɗo ala fof ko bonni gande fulɓe so wona ɗiɗi ko wayno tubakoɓe ngari ɓe garde gande mum ko maɓe puyna gande men ɗe nde gande maɓɓe ɗe keɓa place ɗum ko go'o ɗimmel ngel diine ko mbaɗɗa fof wiyene harmi ko mbaɗɗa fof wiyene harmi kono noon bangal diine wiyama Allah ko harminno ina daktinira ɗum sabu dandude fittandu ko safrirde woto neɗɗo mayde hen walla boomade hen ko harminno mi rokkuma tan yeru jiiba hunde jiibiɗo ne harmi ñamde kono so tawi ala fof ko ñamɗa Allah ne yamirima ya ittu hen ñaama hen ha kaara jooɓoɗa hen ha keɓa jikke ñamde beddoɗa gandal wayno jangɗe gumɗe ɗe ɗon cefiɗini ɓeɗe aranma noon joni noon jiɗmi haalandema tan ko harmi o en kulɓinama ha gande men ɗe fof wiyama ko mbilewu cefi men ɗi e ɗum ɗoji men tawi enen en cafriranno koye men en moloton en dandiranno koye men joni noon beele ceerno ara hebta place kanum hande hunde fof rewata muɗum ɗo il faut o wiya komo joguiɗen ko namne boni guitteɗen hen ha laaɓa tubakoɓe enen en gaari ɓe batti ko nawde yimɓe l'hôpital ɓe dokka ɗumen lekki mere sa samori mbiya lekki mabɓe ɓuuri moƴƴude enenne ko ganduɗen leɗɗe guittannoɗen eɗen cafrira ɗe goppuɗen ha laaɓi tubako wona ɗum tan bonni cañowo nden wona ko leppi ɓe gaddi baggi ha heewi te ɓe gaari tigui koye leydi men he eɓe garde potirɗe mabɓe e film uji mabɓe eɓe pilma mottowo e kartotoɗo e korowotoɗo e cañowo guese fof ɓe nawi ɓe mbaɗi ɗum machine ngaji mawɗi ɓe mbatti ɗum usine ɓe mbatti sañde bagueji baaluji ɓe gadda tawa oɗon e waɗa ɗo lewru tawa taññani goppuɗen nden en taynanno ka e jaltinen hen jamdi joni wonti hanti baylo tayinta jamdi ko jamɗe mabɓe kamɓe pewnata usine aji mabɓe ɓe gadda ɓe jeeya men enen en jeeyata hay hunde neɗɗo so ɗaynanima dumbi hakkille ma o wawa halfudema halfirtuma ko bonna ko joguiɗa ko holluma ɗum waɗaka barke moƴƴani ha jaɓa ɗum goppa nden woni paggoɗa ko makko ko hanti mbiya ko ɗum woni gonga ɓeɗo ɗiɗi bonni gande fulɓe so wona tan tiɗɓe koye ɓe ha janggo sernaɓe ɗe ñiŋaɓe ɓe mbiyannan pullo dowri ne waɗoɓe cefi ɓe fof ko wileɓe eywa walla ko fiɓirbaji ɓe bonna inde walla fiɓirba ni noddirte eywa sa yeehi guisane moɓe toɓɓata o sa yeehi ceerno yo ñaganoma Allah yiyan toɓɓa guisane ƴetta papier wona wadde hen toɓɓe a faami rutto kanum hoore mum itto e lekki wadda e aya muɗum rendina hokkuma andi kay ndeka lekki ki iki nafa mbaɗa ko noon hay joni ndeka guisane ɗo eɓe mbaɗa ha joni sernaɓe ne mbaɗa ko fulɓe ɓe mbaɗata ko politique quoi eyyi ko haaɓe guitta ko ɗo kamɓe ɓe lomto hanti kala kato jinɗo e ɗum arata koto mabɓe ɓe keɓa dañal ngal ɓe to goppe hanti natta wadde valeur ko ni bonni gande meɗen ganniɗe somi faami joni eɓe ñamani waɗaji ma par ce que mbi ko ta wayno a ñaami waɗama tan ko ɗum bonnata gande men ɓaleje wona ñamde waɗa ko en ɗayna tan anani ko joguino ɗen fof ɓe gaddi ɗum ha heewi nde ɓe gaddi ɗum ha heewi jeebiɗen hande mbiɗen a tampana a heɓata ko heewi kamɓe ɓe gadda ko heewi ɓe jeeya yimɓe ɓe mbeɓna ɗum ɗo noon heɓorto ni ne tiiɗi par ce que ko laabi kewɗi ndewata a faami ana joguino jalil ma a rema a addanama sari ha ɓooyi tracteur ari hoko mbaɗɗata e jalil gaddoɗa ko ni aduna o wayi aduna fof a yiyani nde ɓe gari joni ɓe tawi nayi meɗen ɗi eɗen jogui élevage kay en pullo tindintaki ɗum ala kono ɓe gaddi joni ɓe mbatti wiide a fotani wadde gaari kal halde ɓe guittan kancuɗi jawdi ndi ɓe moftoye ɗum ɓe gadda ɓe mbaɗa ɓe pompa e nder naggue ma ɓama reedu jibina tawa ko eddaji goɗɗi a faami bo so rewirini so ɓooyi hande hunde fof wonata ko pompa a yani aɗa joni aɗa jogoɗo nam awdi ma ɓe ƴetta ndi ɗon awdi ɓe nawandi ɓe jaaha ɓe pewnoyande soko tawi a awidi ko lawol goto waɗa produit gongol ko ma codoya kadi taw enen noon awdi men a ittan hen awdi ne gayna hayno bonna leydi men ndi kadi ni no wodi wallay en tout cas haala fewi Baba Bassirou yetti